Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mappa Dia, mi arta ɗo, mi hiwro jama on. Mi lanndo so tawi woni on fop mon hiɗon e jam. Mi arta ɗo kadi fahin mi yewta, mi ndaara si tawi woni en waaway faamondirde. E ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗo, ɗum woni timmay yontere e talaata araynde. Saɓandema e tenen, ɓe faalano, Bah Oury faalano yahude arde France. Ɓe sali Bah Oury yo yaltu, jonnude mo autorisation fii yo yaltu ara France, o ndaara taaniraawo makko on. No humpitorɗen non, min mi waddaali e Bah Oury. Kono ko non humpitorɗen. E tenen on ñallal ngal peetu, haa e nder jemma on, yimɓe ɓen no welti, no manifestude fii ko ɗum ɗon, ko Bah Oury heɓi ɗum ɗon kon. Ko salaa kon fii ko ɓe holli ko wondema haray gouvernement Mamadi Doumbouya on salike fii yo yaltu. E kadi woodi rumeurji buy wi'uɗi wondema Bah Oury ko changeteeɗo, o itte premier ministre yaagal. Ɗum ɗon juhataa Bah Oury, mi tanƴinaaki. Wayri Bah Oury no anndani hoore mum, si tawi woni dey hara ko ko wi'etee kon, hara Bah Oury perdaali haqqil mum kin. Bah Oury no tawanoo le 28 septembre, hari ko kanko woni directeur, hooreejo fii manifestugol ngol 28 septembre. Bah Oury kadi woni hooreejo fii naɓugol yimɓe ɓen Nzérékoré. Ɓe kamɓe ministre ɓe ɓen fop, ɓe jooɗike e alkamisa, e alkamisaare nden. Alkamisaare nden, ɓe jooɗi e alkamisaare nden, ɓe haldi, ɓe fotti wondema ɓe newni, ɓe fop maɓɓe ɓe newni wondema yo waɗe trophée Mamadi Doumbouya on, yo waɗe maamayaaru moolanaandu, yo waɗe bidibidiire fii fottugol ngol Nzérékoré. Ko kamɓe yewti, ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe débloki mbuuɗi, ɓe yaltini mbuuɗi, ɓe finansi ko huutortee kon e nder Nzérékoré, ɓe finansi iwooɓe ɓe Labe no ɓe yaarata non haa ɓe hewta Nzérékoré. Ɓe finansi otooje bis ko waawata yaade ka terrain naɓa fayɓe e rewɓe wakkiliiɓe wo, yimɓe daal wakkiliiɓe wo, woni ko fayɓe, woni ko mawɓe, woni ko rewɓe, ɓe naɓa yimɓe wakkiliiɓe yahugol ka terrain. Forcé non wonani jannayɓe lekkol, sous-préfet ɓe, lekkol ɓe, e ko wayi tawano ɗum fof mum ɓen ɗon kan ko obligé wonani ɓe. Kala gollo ka fonction publique e nder Nzérékoré no diidori non e ko ɓadii Nzérékoré kon fof wonani ɗum obligé ko ma on tigi yaha, sinaa ɗum ɓe yeeti yimɓe ɓen kala mo yahaali ka terrain haray ko limogeteeɗo ka golle makko. Yimɓe ɓen immi yehi, tawi ko Mamadi Doumbouya en no faalaa e jaka sacrifiede jamaa on. Ɓe wari ɗon ɓuri 500 personnes. Mi tanƴini jooni ko hay ONG ji jokkunooɓe fii droit de l'homme on Nzérékoré, hay ɓen ɗon ɓe deƴƴi. Jooni mi anndaa ɓen ɗon kañum kadi suusataa wowlude ko honno woniri recensement ko ɓe woni e waɗde kon fii anndugol ittiri ko maayi kon Nzérékoré, wayri no fawi e 500 personnes ko ɓe wari kon Nzérékoré. Ɓen ko waraaɓe, wonaa maayanɓe hoore mum. Monsieur Bah Oury no laaɓaa, kanko Monsieur Bah Oury o refondation mo ɓe woni e wolde ɗo fii mum, awa mi anndina kanko Monsieur Bah Oury ma ɓe anndaa ɓen, mi faamina ɓe. Refondation on no fuɗɗi e ittugol noone kamɓe wonɓe ɓe sansugol gouvernement on total. Hay si tawi woodoyay kamɓe ministre ɓe ɓen artoyooɓe, kono kam fii premier ministre on ɗum ɗon on wowlataake. Woni non gouvernement civil on formi gouvernement civil. Ɗum woni force vive on woni waɗi gouvernement, woni ɓe waɗaali gouvernement, Bah Oury ɓe ittay mo ka premier ministre yaagal. Min wonaa ko ɓe inni ɓe ittay Bah Oury premier ministre yaagal kon, wonaa ɗum ɗo woni min ko woni ko mi manifesti fii mum. Ko mi manifesti fii mum, ko mi inni wondema bukkol waandu no juuti kono sa ɓuccii muusay. Bah Oury no wona woniri wo, no wona woniri ko fuutankeejo, ɓiɗɗo pullo Fuuta. Mi yiɗataa yi'ude Bah Oury no jonnitimmi goonga. Mi inni mi yiɗataa yi'ude Bah Oury no jonnitimmi goonga. Sabu ko mi wi'unoo kon ñande Bah Oury nomaa premier ministre, mi inni Bah Oury yo fennan. Parce que min mi yaltii ka réseaux sociaux adii o nomeede premier ministre, adii o waɗeede hay huunde considération e nder gouvernement Mamadi Doumbouya on. Mi wowlino, mi wowliti, mi wowli, mi wowliti, mi wowli, mi wowliti duuɓi, duuɓi. Min ni Monsieur Bah Oury no joganii Alhaji Cellou Dalein Diallo heen e koto e konnaagu. Monsieur Bah Oury no wakkilii Cellou Dalein Diallo yo ware. Kono hara o laamaaki, mi wowlii ɗum laabiiji, laabiiji. Kono noon wonaa fii miɗo yiɗi Cellou Dalein Diallo. Wayri ko ɗum yimɓe ɓe yi'ata, mi wi'ata. Mi wowlii, mi wowlitike, min wonaa Cellou Dalein Diallo mi yiɗi, ko ideeji makko ɗi woni ko mi yiɗi. Mi yiɗaa Cellou Dalein Diallo, mi añi, mi acci Bah Oury. Si ndaaraama ka sabu, haray Bah Oury waawatan mi ɓurande Cellou Dalein Diallo awa. Parce que iwataa, iwtataa, Bah Oury ko sabuujo an, ko ɓiɗɗo jaaja an o ƴetti. Ɓeyngu makko ko ɓiɗɗo jaaja an. Teddungal mon, so on anndaano. Ko o wi'ata ɗo anndaa lan kon fow, a ɓeyngu makko ko ɓiɗɗo jaaja an min. O naɓan, so heɓii feere kadi himo ƴetta yimɓe amen naɓa hajju. O waɗii ɗum wonaa nde wootere, wonaa nde ɗiɗi. O wonanii men sabu fii yo yimɓe amen yahu hajju. Wonaa nde go'o, wonaa nde ɗiɗi. Kono noon ɗum ɗon hollaa wondema haray min Bah Oury no ɓurani mi Alhaji Cellou Dalein Diallo, hedde ka politique mi woni wowlude. Ko hedde ka politique. Hedde ka politique mi jogaaki hay gooto e nder Lagine Conakry ɓuranɗo lan Cellou Dalein Diallo fewndo o wattuɗo on. Hay gooto mi jogaaki jogiiɗo politique mo min mi Diallo Mamadou Mouta Diallo makko Diamou mi yiɗi politique mum on ɓuri politique Cellou Dalein Diallo on. Fii honɗum? Sabanma miɗo anndi Cellou Dalein Diallo si woni président de la République e nder duuɓi 5, haray goonga tabitii Lagine. E nder duuɓi 5, haray Lagine heɓii laawi nokkeeli ɗin ɗi fof mum, haray laawi fuɗɗaama golleede. Min naali haray gasii laawi ɗin ɗi fof. E nder duuɓi 5, kala Gineenjo haray heɓii autorisation fii waawugol heɓugol galle. Tawata hara on tigi si no waawi yoɓude galle ɗen, si ɗa faalaa a ñawloto, si ɗa faalaa a sooday. Kala Gineenjo haray waawi heɓude ɗum ɗon tama'u, on tama'u ɗon, hara tama'u on ko tama'u timmuɗo, hara wonaa wonduɗo e yiingo, maa ɗum wonduɗo e fenaande. Miɗo anndi Cellou Dalein Diallo si laamike duuɓi 5, Guinéen fop haray ko welo welo e weldigal wonata hakkunde maɓɓe, koto e konnaagu iwa, hisude e hasadu iwa, tawata hara mo bonnaa hulaa e nder leydi men ndin. Ɗum miɗo laaɓaa ɗum. Miɗo laaɓaa si Cellou Dalein Diallo laamike Lagine, ko ko yimɓe ɓe maapii no heɓira kaydiiji, maa ko maapii no hettira passeportji mum e étranger, maa ko maapii no hootira ka men, ko hay biyeeji avionje ɗen hoyanay Lagine Conakry. Billet avion hoyanay Lagine Conakry on tuma, parce que on tuma wonaa innugol ko avionji ɗiɗi maa tati yaata e nder Lagine e nder yontere. A yi'ay avion ɓuri avion 100 no jippoo e nder Lagine Conakry ñallal gootal. Cellou Dalein Diallo laamike Lagine, ɓuri 100 avion jippoto e nder Guinée Conakry e nder ñallal gootal, ɓuri 100. Nde no wona duuɓi 5, haray ɓuri 300 avion no waawi jippaade e nder Lagine Conakry. Haray alaa kadi région njano. Région, ko wiyetee ko région. Alaa haray région mo alaa aéroport international. Haray fof no jogii airport. Sabanne ma jawle men ɗen no yoni ko golliren, gollanen kadi, gollanen kadi nokkeli ɗin ɗi fof majji. Exemple hannde, wano Espagne min kam mi woni ɗo, ma ɗum France, ma nokkeli goo e nder Europe ɗo. Mi adda Espagne. Si tawi woni hiɗa e nder Andalusia, jara hiɗa yaha Madrid fii ƴettugol avion, yaha nokku goo e nder aduna on. Ko ton ƴettirta avion. Hay so aray noon Madrid o sanza, kono ko ton ƴettirta avion si ɗa faala. Menen wonɓe Lerida ɗo ɓen, si meɗen faala ko Lerida ɗo, men ƴetta avion, men yaha kala ka men faala. Ngal naɓay men ka men faala, men arta ɗo kadi, men hewta ɗo kadi. Si meɗen faala ko Barcelone, si meɗen faala ko Saragossa, si meɗen faala ko Bilbao, si meɗen faala ko Valencia, si meɗen faala kala ka men faalira. Menen ko ɗum waɗi si meɗen yiɗi Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo ko avenir la Guinée Conakry, ko richesse la Guinée Conakry woni ɗon. Men yeetike on Cellou Dalein Diallo si o laamike kala neɗɗo mo heɓata salaire par mois, kala jogiiɗo duuɓi 72, haray on ɗon alaa e nder territoire la Guinée o. Ko honɗum men accanta goɗɗo golla haa o heɓa duuɓi 70? Sabande ma haray no woodi fewndo ɗo mawɓe jogiiɓe duuɓi 60 e ko fawi, hara ɓen ɗon ɓe waawataa, si ɓe retraiti fewndo ɗon, ɓe waawataa dankaade famille maɓɓe on. Men ɓeydanay ɓe fii yo ɓe waawu dankaade famille maɓɓe on. Kono à partir de 63 ans, kala faalaaɗo retraite no waawi heɓude retraite. Sécurité sociale wonay e nder leydi ndin. Jogiɗaa goɗɗum, a jogaaki goɗɗum, hara a waaway ñawndaade. Sécurité sociale. Sonnaaɓe ɓen fof ƴettuɓe deedi ɓen ko danketeeɓe haa ɓe jibina, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi danke haa ɓe heɓa duuɓi 2. Ko men woni on e yewtude kon ko nendi laaɓuɗum, parce que ko programme UFDG on men woni on e haalande. Min mi alaa giɗo mo mi faalaa yo laamo nder la Guinée Conakry ɓuri Cellou Dalein Diallo. Bah Oury, kono si tawi woni bone fokkiti e hoore Bah Oury, mi weltotaako. Si bone fokkiti e hoore Bah Oury, mi weltotaako. Mi weltaaki noon ko tata kon himo añi Cellou Dalein Diallo, o faalaaka Cellou Dalein Diallo. Ɗum welaa lan. Mi immike, mi yehi ka galle makko. Alaa façon yewtere ko mi yewtaali mo. Noddugol mo téléphone bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Alaa façon ko mi yewtaali Bah Oury. Yo rento e ɓee ayɓe makko, moosanayɓe mo, faamintina ko yiɓɓe makko. Mo anndi ko mi woni e wolde ɗo kon, so o heɗike lefol an ngol, o faamay. Awa ko ɗum waɗi si mi inni, bukkol waandu no juuti, kono so a ɓuccii hoore hunkun, ka kuɗum gullum sakkitorum kun, wayri no waɗi guƴe guƴe. Guƴum sakkitori kun, so a ɓuccii kun, muusay waandu. Ɗum mi inni si Bah Oury heɓi bone, haray min no muusammi. No wayi wano Aliou Modèle, no heɓiri o bone ɗo ni, no muusammi, no mettimmi. No kanko Habibu Marwana Camara no heɓiri ni bone on, hino muusimmi, hino mettimmi. Min kala neɗɗo mo tawata hara oɗo ko jeyaaɗo e nder la Guinée Conakry, so heɓi bone haray hino muusammi, haray hino muusammi, muusay lan. Tentinii noon kadi mo mi hawti leñol on. Tentinii noon kadi mo mi jeyda Fuuta Jaloo on. Tentinii noon kadi mo tawata hara sabu kadi no hakkunde an e makko. Kono noon, joganiiɗo la Guinée fof avenir labaaɗo on, mo tawata hara nafay Guinéen on fof, o jogaaki heen, o jogaaki koto e konnaagu. On politique makko on no ɓuranimmi politique hedditiiɓe ɓen. Min premier mo mi adii wonde, mo mi adii na, ko mi fuɗɗi, ko mi woni paykun, ko mi fuɗɗi naatude e parti, ko ka parti Sidya Touré. Ko ɗon mi fuɗɗori bisimillahi wonugol e nder politique. Si mi ari ka Ba Mamadou, mi iwri ɗon, mi arti ka, mi wonti kadi fahin ka Ba Mamadou. Ɗon wayri ko UFDG, ko ɗon wonti UFDG, woni ɗon ɗumanni. Sira Diallo ko koto an. Tigi, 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 tigi koto an. Kono mi yahaali ka parti makko hay nde wootere. Fii honɗum? Parce que ko affaire politique. Ko ya ndaaru kay ɓernde ma nden jogii ɗon yaha ɗon. Sina ɗum yahay ka koto an. Ba Ousmane ko parti Sira Diallo on, parti koto an on o jogii. Si tawino hara ko ɗum mi ndaarayno, mi yahayno ka Ba Ousmane. Mi yewtiri ɗum ɗo ko fii on faamu, fii on anndu. Ɓe wonɓe wi'ude ɓe wondema min miɗo waɗi joueji ɗiɗi, miɗo supporti Ba Wuuri. Ma ɗum ɗo, min mi supporta Ba Wuuri fii golle bonɗe ko ɓe woni e waɗde ko. Mi supporta mo fii ɗum. Mi supporta mo sabu ko woni kon ka CNRD, o jaɓaali démissionnude ɗon. Supportata mo e ɗum. Kono noon mi weltotaako so o nanngaama hannde, o lettaama, mi weltotaako. Kala noon wonɗo nanngaaɗo letta e nder leydi men ndin, Fonike Mannge, Billo Ba, e ɓeen ɗon, e ɓeen ɗon, wano Ceerno, wano Alaaji Mamadou Nasiru en, ma ɗum Alasana, o mo Poore Daaka nanngaaɗo ko ɓooyaali ko. Ko anndirton Lagine Konakiri no yurmini haa feƴƴiti. Mi sikki Alasana Poore Daaka mo Dalaba on. Nde on ɗon nde o nanngano e Kankalabe mi wi'ayno, Alasana Kankalabe. Nde on ɗon nde o nanngano, en fof en nanno ko Bassirou Diallo yalti kon, o wi'i wondema ka rewetee o, o reway, kono kanko Alasana Diallo o hettoto. O hettaaki, o hettike. Ko honɗum ɗum holli? Holli wondema kala mo Bassirou Diallo darani fii yo yaltu e sonja, o yaltay. Bassirou Diallo awa no sali daranaade Billo Ba. Himo sali daranaade Fonike Mannge. Himo sali daranaade Aliou Ba Modèle. Himo sali daranaade noone kidnappaaɓe wonɓe ɓen ka prison, taaranta no tooñeede. Himo anndi hiɓe tooñeede. O sali daranaade ɓen ɗon. Kono Alasana Diallo nde o daraninoo mo, o yaltuno ka. Mi alaa feƴƴude ɗo. Hannde ko le 28 décembre 2024. Jama on fof no noddita France fii fuɗɗagol bisimillahi fii départ Mamadi Doumbouya on. Yo Allah newnan en ɗum newo, hara tonngaaki, hara ƴettaali tan juutuɗo, ko juuti o, ko juuti Allah taw hara e nder yontere hannde wani, hara ko fii gouvernement keso wonɗen e wolde, hara wonaa fii gouvernement Mamadi Doumbouya o wonɗen e wolde. Amin ya Rabbi. Yo jam e kise won e men, yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. Jallo Madu Muttar, Jallo Makko Jaami. Albarka mum. 28 décembre 2024. Ɗo e Espagne, Barcelone, Lérida. On njaaraama.